Tu peux garder la ligne ou bien Oui, oui, si tu veux. naka Si, bon tranquille. Dégg dégg nga wolof. non man dégg naa wolof man kay damay làkk wolof da ngay lakk wolof de. waaye su ma amee soxla rek ci olof laa koy Ah, dóor soo mu amee daanu soxla ci olof. Ah, d'accord. Boo amul waaw soxla nag moom sa yoon nekku si. non su ma si amul soxla moom je parle même joola parfois mais Ah oui? ouais. Alors Fadima Mhm, mhm. hayso tawi sumgoji ɗi kayitama e happo jagganoɗo o ɗum haɗani candidat ji luldiɓe ɓe kolliti yaade hande e orgal gam heblanade ɗin sumgoji e nder ɗum ɓe noddi wondiɓe mabɓe e mawɓodiral mawgal to pont saint lazare eɗen gondi e Fadima Sy e salminama Fadima Mi salmitimama Moussa Oumar Bari. kono e o saaha kam fitinaji teskama e on nokku ensuite je te relance est ce que les candidats sont sortis pour répondre à l'appel ou Mhm. bien voilà pour faire campagne comme il l'avait annoncé. Ah, est-ce qu'ils sont venus sur le lieu de rassemblement? Ah, ok, ok, Mhm. d'accord. Donc la relance sera sur ça. Donc, madame, vous avez 1 minute 15 secondes. 1 minute 15, Parce que d'accord. j'ai 3 éléments. Tu as 3 éléments. Et on a En que... fait, je dois faire court ou bien rallonge parce que j'avais même prévu 1 minute. Maintenant, Oui, 15 oui, minutes. oui, oui. Donc si tu fais 1 minute aussi, c'est pas mal. Donc l'essentiel, Et c'est de ne pas dépasser 1 15. voilà. Ajaram T'inquiète. andi an ana wela kille. T'inquiète. T'inquiète. Barka on tampani on keɓani caɗele. Mi keewi lacrymogène kay min tampino de. Ndeysan golle jaydiran kagal no muusi. Wallahi no muusi. Sen keeɓi goɗɗum jaggen hen. wallahi haali gonga. Inchallah Allah ko moƴƴo. Aha. caggal nde hoorejo Sénégal Macky Sall ƴetti pellital dirtinde sumgoji hooreja ko leydi ɗi hanonoɗi waɗide ñande 25 lewru ɗiɗo ɓurdu haalullaji ɗi ina jokki Amsatou Sow Sidibé jeeyaɗo e candidaɓe conseil constitutionnel riwti ɗaɓɓande mum holliti yaadani hen ɗum ɗo ko ɗum bettere mum mawde holliti ngal pellital ko bettere muɗum mawde. yamde sappo e jeeɗiɗi Dakar lamorde Sénégal ko jamdi goje fawi hen to Paris lamorde France. Moussa Oumar Bari. tedduɓe heeɗiɓe RFI on calminama e fuɗɗode kabaruji men koko yowiti alhaali sumgoji horeya ko leydi Sénégal hayso tawi ɗi sumgoji dirtinama ɗum haɗani candidat ji luldiɓe ɓe kolliti yaade hande e orgal gam heblanade ɗin sumgoji e nder ɗum ɓe noddi wondiɓe mabɓe e mawɓodiral mawgal toon to pont saint lazare eɗen gondi e Fadima Sy e ɓoggol ngol a salminama Fadima. Mi salmitimama Moussa Oumar Bari. Fadima e o saaha kam fitinaji teskama e nde nokkure.
Moussa Oumar Bari seppoɓe ɓe hay so tawi ɓe kewani aɓeni kubba ponoji e tabaluji aɓe beddodira e sandarmeɓe kaaje benne caraɓe e gaz lacrymogène dow e leegal Sacré Cœur oɗo saaha yeyirdeji ɗi guddi leegal ngal uddama sandarmeɓe nena ndena holmo natata e holmo yaltata min keeɗi kadi kibaru wonde Anta Babacar Ngom fawamo junggo to rond point Saint Lazare mo VDN. Fadima beele ɓen candidat ɓe nodduɓe gon ngal moɓodiral jottima nokku o? Ala Moussa Bari hay goto e candidat ɓe teskaka dow e nokku to kawetal ngal fotno waɗede woni dow ko seeɗa e wondiɓe mabɓe saabu kaltinaɓe ndenago leydi ndi hokkani ɓe noɓe pottiri e biyol goto e wondiɓe Bassirou Diomaye Faye Déthié Fall ko cokaɗo nder suudu landa mum Ceerno Alassane Sall e nder galle mum sera nokku mo seppoji ɗi goni wadde ni. Fadima Sy a jarama ɗum noon jokko rewdade ɗin ɗon kabaruji ma en garto hen e kabaruji meɗen yesso caggal nde hoorejo leydi Sénégal Macky Sall ƴetti pellital dirtinde sumgoji hooreyako leydi tijjanuɗo ñande nogas e joyi lewru ɗiɗi ɓurde nde hitande Amsatou Sow Sidibé jaaɗo e candidat mo conseil constitutionnel riiwi ɗaɓɓade mum e lefol laamu o holiti ngal ɗo pellital ina becci ɗum no fewi keɗoɗen ɗum e fandu haala Oumar Mamadou Sow. Alors évidemment je suis surprise. Sikki ala mi heeɓi hen bettari sabu ko dosgal leydi Sénégal yaɓɓa ko kangal herori kuule woteji suɓgoji ɗi ina kanuno waɗude ɗo e jonte tati horejo leydi ndi wayle goƴo amen kay woni holko jogori kewdi tuggi ñande ɗiɗi lewru nayi ɓuru mbeɗa yinno kadi wiidi no alhaali hibaru woote o wonno e yarude ni e ɗeɗo jonte fof rewani lawol en jii hen caɗele kewɗi ko adi hen woni ɗeriyol wotoɓe ɓe ngol ganduɗa laaɓi hanti wonde ngol moƴƴani alhaali parrainage o mi ɓooyi woytade ɗum hay goto anda ko ɗum woni haala jeeyede e leydi ɗiɗi ɗum fof rendi saabi caɗele ɗe keewi min mbiyammi tan ko waɗanno waɗi yo golle jokku woteji ɗi dirtinama ɗum laatima kono yo ɗum saabo e dumunno daɓɓo caɗele gonnoɗe hen ɗe fof ñawde sabu ɗe jooɗani e Sénégal leydi andirandi démocratie n'honorait pas le système démocratique sénégalais. E nder ɗum woodi hollitɓe wonde jaadani e ngal pellital no e mabɓe pelle société civile omo ganduɗa ko Babacar Fall jaaɗo e fedde société civile wiyetende Gradec holliti ɗum ɗo ko yaɓɓugol démocratie e yolgol leydi Sénégal keɗoɗen ɗum e fandu haala Ibrahima Nianga. J'ai la même perception que toutes les organisations de la société civile. Mbiɗo yaadi no feewi e miijo pelle société civile aji ɗi cuniɗi ngam hollidde wonde ɓe jaɓani ngal ɗo pellital lamɗo leydi Sénégal sabu ɗum o wawa caggal nde himɓe payi e campagne o dirtina ñalawma puɗodiral ngal hay sardi leydi ndi dokanimo ɗum ko yiya ko e oɗo saaha woni ko kanko lamɗo leydi ndi o yiɗi ko ɓeydude manda makko poɗɗo gasde e balɗe ɗiɗi lewru avril caggal ɗum noon o wawata ardade leydi ndi hanki kandiraji ɗi ndenti ɓe kolliti wonde maɓe mbad campagne maɓɓe e nder leydi ndi fof ɗum noon ina wawi jibinde fitna e nder leydi ndi yewtere nde noddi nde ala nafoore. Il fallait peut-être avant de prendre cette décision se concerter, discuter, recevoir l'ensemble des candidats pour échanger avec eux. kabaruji bowalle leydi Sénégal jehende to Namibi Ag Gengo mo ganduɗa ko hoorejo leydi ndi ruttima e joomum e oɗo subaka hande toon to Wendok lamorde leydi ndi o gorko jaratenoɗo e duuɓi capanɗe jeetateɗiɗi no andirano darde tinde e haɓade leñamago tengti toon to Afrique du Sud o ari e jappere leydi ndi koye hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e nayyi o joƴƴitina e gardigu leydi ndi e hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi ruttogol makko hande e nder leydi ndi woppi Namibi e sunake mawde to sili hoorejo leydi ndi holiti wonde to hakkudere leydi ndi fodde capanɗe nayo capanɗe jeegom e nayo jaafuɗon no mbasi pittali mabɓe e nokku cummuɗo wanno tedduɓe joni ko yewtere mon coftal ɓalli e guurol toon to Abidjan tawi jadoro hen ko Aissatou Ly on jarame kettugol. coftal ɓalli men. Aissatou Ly
heeɗiɓe coftal ɓalli men e RFI fulfulde on calminama on mbiyama bisimilla e nde yewtere nde yontere noon ko sengorade ɗo e Abidjan la morde Côte d'Ivoire min gaddan toon yewtere nde mbiɗen ko RFI woni daade adunaru yidde men ko kala ɗo kabaru woni min tawoyo ɗum min gadda noon min tawama kawodiri nayaɓal timmode baɗɗe nde yontere ma en gar hen diɗɗal Guinée, Cap Vert, Mali, Angola foof joɗima heddi ko diɗɗe nayyi Côte d'Ivoire, Afrique du Sud, Nigéria, RDC kañƴe jahat ɗiɗaɓal timmode holno ngal ɗiɗaɓal timmode jogori waade e dawal nayaɓal ngal mamin gartu hen ngam humpitade en jaɓɓata gollidiɗo men to Guinée. Mamadou Dionga Siba a salminama. Aissatou Ly mi salmini heɗiyankoɓe men tawaɗo ɗo kadi guinanajo goɗɗo gollidiɗo RFI salndu franciri hertorde coftal ɓalli ko pullo Selou Tata Diallo bisimilla. A jarama Aissatou Ly min salmini heɗiteɓe RFI fulfulde fof kaɓe woniri o. Eyo e banggue am nano yet Diallo goɗɗo Fatoumata mi wima ka saɗi ka tooli. Jarama Aissatou Ly saɗima ko tooli leydi Côte d'Ivoire amen mi salmini himɓe fof heɗitiɓe min ɗo tedduɓe ko ɗum woni mbadi yewtere nde on mbiyama ɗum noon bisimilla. Ko adi fofof noon mi salmini kadi hen sengiɓe e hello Facebook RFI fulfulde ha e hoɓɓe men wownoɓe tawede nde yewtere Dieynaba Sow, Mamadou Fall, Harouna Deme hay Abdoulaye Diallo foof calminama. En garat hankkadi e toɓɓere men ɗum woni kawodire nayaɓal timmode kan baɗɗi nde yontere ndi Guinée, Cap Vert mi haali ɗum, Mali ha e Angola ɓe jalti ɓe joɗima. Namdal aranal ngal ko Guinée joɗima, RDC loggi ɗum tati holno gurɗa ɗum an Selou? Ko no satti sabu hari lagine fof hikka no falano yiwde équipe nationale séli national yo yaw demi final ɓay waɗi duuɓi buyi hari lagine no wawoy hewtugol quart de final kono ari ha hande ɓe feƴƴali demi final depuis ko ɓe wolta fi itti 1976 lagine feƴƴali quart de final donc hari hikka fop no heɓili no habbi ka lagine feƴƴata quart de final donc kono tawi ndara tawa RDC e nder o match ɗon fiji ɓuuri lagine donc ɓe ko ɓennete kono ɓe mériti qualification maɓɓe o yeeso lagine saabu fi kala lagine atike marki kono ɓe acciti ballon o e juuɗe joueur ɓe RDC ɓe ɓen ɗon wawi duñude ɓe duña ɓe ha égalisa marque biji ɗiɗi kadi yeeso ɗon donc ɗe waynude qualification RDC ko mérité kono lagine wakkilike ha ka wawi ɗon kono yimɓe ɓen weltaki moƴƴa. Guinée maro foti ko bawɗo ɗum Mamadou Dionga Siba holko saabi yene ma Guinée foola? Bon ɗon andi taw hikka ko fuɗɗode hari ɓiɓɓe Guinée buy wonɗon hoolaki kippu Guinée on kono kawrital ngal fuɗɗori noon kono yimɓe wonno hiwrugol no kawrital ngal wonno yarugol noon buy fuɗɗi hoolagol ɗon andi lagine ko e o groupe C wonno ko groupe mo ɓenno ñanko groupe mayde donc saabu hari kippuji kelɗuɗi hino e o groupe ɗon ko wanowa Cameroun wanowa Sénégal donc la Guinée wakkili ha yalti e on groupe donc saabu ɗum ɗon ɓiɓɓe Guinée buy inni joni hi wawi hoolagol donc ɓay tawi kadi Guinée wawi piwgol Guinée équatorial ɓenni a joni haray meɗen kadi Kaba Diawara e fettoɓe ɓe fof ene joguino ko hoolare nde jetti nayaɓal timmode wonde tuma kala Kaba Diawara jooɗi yeeso Diendianke ɓen himo holnude yimɓe ɓen himo ende hikka himo golli himo waɗi golle kelɗuɗe sukaɓe makko ɓen no wakkili hiɓe mari cembe kono ɗon andi haray kippuɓe hino heɓulade donc haray ko ɗum waɗi si RDC tawi hino heɓuli ɓuri kippu Guinée on tawi kadi kippu Guinée on nde ñande ɓe Guinée fijoɓe ɓe Guinée hoolornoɓen wanowa Bayo wanowa comment on appelle Ibrahima Diakité e Naby Keita ɓen ɗon fof wawali hollugol cembe yeeso RDC ko ɗum waɗi tigi tigi on ha RDC woni ko fooli e ngal tindodira kono haray ɗum metti ɓiɓɓe Guinée buy no habborɗo noon ɓay hari yimɓe ɓen falama ari men sutti hari buy suusi yawgol yeeso ha Fatoumata nana moosa ɗon walla nana jalani Fatoumata an aɗa jeeya e ɓe ganduɗa ko Guinée
yaltina e kawdiral ngal kam mettima sabu ka ɓi Guinée jooɗiɗo ɗo ene Côte d'Ivoire. ɗum kanko gonga mi fenata metti kam mi weltaki no muusi mi falanno yiwde hikka ko ɓe yeeyi au moins en demi final ou bien final tigi ma ɗum tigiri yeeso ko ɓe naɓi coupe ngam men Guinée 2024 aray vraiment ça serait ara mi watano sifade weltare ko waɗayno comme on dit comme heɓayno ɗon kon ɓiɓɓe Guinée no ari Côte d'Ivoire sili national mo fof andi wowa yaade hay 8e final no yeeyi demi final ha no ƴetti coupe haray ko weltare nde sifota kono vraiment mais ko Allah hoddirno noon ko wawi ko noon wawa hinne haɗata eɗen mbawi wiide kam sukaɓe fettoɓe Guinée naɓe bakkilima ɓe tinnima e fuku koyngel ngel nanguɗon Fatoumata en keɗoto Yoro Mangara wonko haali diɗɗal Guinée ngal garten. Coupe d'Afrique ko holliri ko aɗa wawi jogade balo petta tawa gagnata hande Guinée jogui balo kañum ni adi nannude penalty mais sa heeɓi occasion ji a markani a nannete but ko ɗum heeɓi hande Guinée ji ɗi sa tawi kadi a wowani joude match ji baɗi ni gañoɗa ne saɗi par ce que Guinée hande goo ɓe puɗɗi yaade quart de finale ɓe ganda match fiye jooɗoɗa walla sa gagnima ɓenna te ɗum RDC ne andi ɗum eyo ɓe gowani fiye jooɗoɗa walla piya jawta selum mari aɗa yaadi yande Yoro ko haali ko ko noon woniri fi kala mi sikki tun lagine heɓali occasion ji buyi ɓay lagine marqué bi ara noon ɓe yiltitino ɓe acci ballon on e juuɗe RDC ɓe heɓali occasion ji buyi awa probléme on ko ɗon wonno e mi sikki tun hari lagine no nandi so tawi ɓe ronki nandi so tawi ɓe ronki ɓay joueur ɓe maɓɓe buyino toon haray ɓe ala joude ka club ji maɓɓe joni noon si tawi folotiran gon juuti premier tour on ko match ji tati deuxiéme tour on 8e de final woni nayyi donc joueur ɓe ɓen ɓe joui match ji buyi e nder fayda ko wiyete jonte ɗiɗi alors que ka club ji maɓɓe ɓe wowa joude buyi donc a yiyay tun tawa ɓe wowa joude buyi wonno joueur ɓe gonnoto wano Isiaga Silla harimo barmi depuis neeɓi waɗi lebbi o ala fijude ka club makko no wowiri noon Naby Keita no anda ɗi duuɓi ɗo fof fayda ko ɗum woni o fijali entraîneur on fijinimo match on fof e sikkano o wawata accudemo Naby Keita e nder match fof wano match sattirɗo noon o accimo match on ha o yaltinalimo fof sikkuno wuren Kaba Diawara falji non seulement ko waɗimo titulaire ko mais ko accimo ha match o lanni mo dowanomo change ude adda paykoye goo ɓurɓe ƴanude ɓurɓe dolnude wonɓe joude ka club ji maɓɓe donc buyno sikki ella on ko ɗon fuɗɗi ella o ko ɗon fuɗɗi wona Guinée tan noon foolayi kawdiri na yaɓal timmode saabu Angola kañum ne jooɗima hecci hanki Nigéria hawi ɗum hanki ne Mali kañum ne hawama hawi ɗum noon ko leydi jaɓɓini kawgel ngel ɗum woni Côte d'Ivoire holno jiiruɗa jongasi kaw diɗɗal Côte d'Ivoire heeɓi dow Mali diɗɗal Côte d'Ivoire ngal hino ngalɗinde jama adunal fof saabu sen daari noɓe hewtiri noon taw hay ko witte 8e de final hino ngalɗini ɓe kamɓe tigui hino hay goto ɗaminakino ɗum hay goto hoolaki donc si yeehi kadi ha ɓe fotti Sénégal saabu min mi yewduno e ɓiɓɓe Côte d'Ivoire buy ɓe wi siɓe yoɓe feƴƴu tun hiɓe andi siɓe fotti Sénégal haray koɓe yaltuɓe kono nanetake pays organisé ɗo jaɓɓiɗo ngal kawrital hino yalti ko lefol aranol kono buy sikkuno Sénégal yaltinay ɓe ɓay tun ɓe yaltini Sénégal ko ɗon ɓe ɓurti suusugol donc ɗon kadi buy hino ngalɗi ha kadi surtout ngal tindodiral hanki saabu hanki ɓe heeɓi boɗewal ɓe heeɓi pénaltire ɓe marki biru hiɓe ɓuuri ɓe ɗuɗugol ko nder stade donc fof sikkuno no ɗo on Côte d'Ivoire yalti ko ɗum waɗa so wattan no yila ɓe sayjigo arno toon tawi Côte d'Ivoire leydi fof hino deƴƴi hokk te ɓen ala wulugol yimɓen ala hay fofude moƴƴa saabu fof hino sikki no ɗo on Côte d'Ivoire kippu maɓɓe on hino wonde Allah ene wonde Allah Fatoumata onon mon kalan min hande on holno mbaɗɗon holno ndewɗon diɗɗal potgal no Sénégal ni jaltinon ɗum garton kadi Mali yimɓe fof ɗamino ko Mali hawata oɗon goni 10 Mali en ɓe ne goni 11 kawon andi Aissatou ko yimɓe ɓen innata ko goɗɗo si maayi espoir ray ɗon on ko yimɓe ɓen innata kon lanni kono si goɗɗo maayi finitama
c'est-à-dire la résurrection comme le dit tout le monde actuellement yimɓe ɓen koni haalde ko si goɗɗo maayi koko wurti e Côte d'Ivoire donc min hanki harlan hooli victoire maɓɓe o mi anda on to mi waɗno koyɗe am tigiri kono harlan hooli victoire maɓɓe harlan hooli goɗɗum ngo feƴƴayno jusqu'à la 85e minute on fof yi 90e minute ko ɗon ɓe marki biiru maɓɓe ndu et puis markuɗo biiru ndum hari mo naati tum et puis ko sukon fof eɗen andi mo bon en tout cas ko mo wawi winde min harlan hooli ɗon mbiyen Côte d'Ivoire koko ɓocciti tan hankadi ma tawoye ɗiɗoɓal timmal selu sa daari Côte d'Ivoire ɗo rewi ɗo Guinée équatorial hawi ɗum ari hawi Sénégal ari hanki kadi hawi Mali an ɗum holno mbawɗa siforade ɗum an ɗum hawanima ko noon woniri gonga ko ɓeynata ko Côte d'Ivoire hikka ɓe ñentoto woni ko doyi ɓe woni yarude goɗɗo anda ko hawonto ɓe daroyto kono ko weltanagol entraîneur ɓe Côte d'Ivoire ƴettituɓe kippo ɓay fo yi premier tour on ko no wayirno ɓay ɓe addi Emerse Faye e Guidemel fo yi ɓen ɗon hiɓe ɓurtinandi ɓatade joueur ɓe ɓen ɓe ɓurti ɓe ɓatade e joueur ɓe ɓen ƴettay exemple e maɓɓe ko ɓuri kadi yaltitude mum hanki ko gonga hari Côte d'Ivoire koɓe 10 malien ɓe kono sa yi Emerse Faye entraîneur on ko waɗi kon ka o naaduno Sébastien Haller ko ɗon o fondidiri piiji ɗin ɓay Sébastien Haller ko attaquant goto o jogui défenseur ɓe ɗiɗo donc ko ɗum woni hande kadi fayda nandi so tawi ɓe foti ka nder tere ɓay kamɓe joueur jo maɓɓe goto pet wondi e joueur ɓe malien ɓe ɗiɗo mi sikki tun ko mbiɗon différence o waɗi e quand même no inne kadi koɓe porto haala français inata ko mental ko ka hoore woni Sénégal wowa fayda piwde Côte d'Ivoire Mali wowa piwde Côte d'Ivoire donc ari ha nokkeli gono toon no wawi sayi ɓe andita he e wowa piwde ɓeyde selu an elle ka keɗiɗo hande yoroma ngara ko ni tigui o wirunomi hande hanki caggal kawdiral ngal ma en gartu hen joni ma en keɗomo kono hade nden en jahat keɗoɗen Abdoul Aziz Diallo saabu omo tawno hanki to Boaké o yewtidi e yoga e jinganoɓe Côte d'Ivoire keɗoɗen. Dans le match, c'est le coaching gagnant. Elto amen on holli ƴoyre o tinnike ko ɗum folini men o naadi fijeɓe yeeso ɗiɗo ɓe fof ɓe naadi loggi iskin sukaɓe amen ɓe fiji hojomaje temedere tawi koɓe 10 ɓay ko ka hojomare 18 ɓe heeɓi boɗewal. Parce qu'ils ont eu le carton rouge à la 18e minute. Trop d'émotion au début. Ngoƴogon hari no ɗuuɗiri men ka fuɗɗode min fijirali no moƴƴiri kono men heɓɓiti ka lannode ko nedidi men hoolorno si men fooli Mali miɗo welti fota iskim mawɗi ɗin ɓerɗe amen no waali iskim mon meɗen weltori on. Côte d'Ivoire heeɓi sens fi Mali min andi gila première période fa wara warde deuxième période Mali waɗi dominer match o en mbiyam Mali fi ballon o fuudu Mali jati fi ballon o fou ko entraîneur mili fo waɗa ko fo waɗa renforcer l'équipe o donc sembe mun sami ko sembe mun sami ko entraîneur Côte d'Ivoire du wi sembe wala e équipe Mali o ko ɗo waɗi changement makko change tic tac makko o e marque bi gilla e fuɗɗi compétition o sukaɓe fiya ballon jati mais nannugo buy o de ballon kay sa nannata bi gasata sa nanata bi gasata ene wayno noon Mali hanki kañum kam koko hawa ko hono noon wonande Cap-Vert ha e Angola ɗe diɗɗi ni ene coynono ɗo woɗɗi hay sinno ɓe gowani fijo balo ana yiɗaɗa jonga simata aɗa yino ɓeɗo ko haweteɓe. Nam Cap-Vert on andi Cap-Vert ko kippu mo wowa fijugol e ngal kawrital moƴƴa saabu ko laabi nayyi hiɓe arde e o kan e kono ko selutata holli kon so tawi hiɗa mari mental hiɗa mari ɓernde balo wona ko en ton fijirte ma fijira ɓernde fijana hoore ma fijana leydi ma ndin fijana drapeau ma on donc ɗum haray kippuji buy woni ko holli e ngal wonowa son wattaniyla depuis ko fuɗɗode ko lefol aranol ko ɓenta kon premier tour
e Cap Vert ngalɗinno Buy sabu kamɓe wonno arano ko groupe maɓɓe donc haray ngalɗina ko équipe ari ha ɗo kon joguiti hanki moƴƴa Sud Afrique donc haray tigui tigui on ko weltanagol o kippu ko ɗum hino holli haray ballon africain hino yarude yesso Buy hino fowde hino fottani ɗum joni noon en payat ma taw e kawodire ɗiɗaɓal timmode nde ma puɗɗo alarba arore Côte d'Ivoire fettitta koye diɗɗal RDC e Nigéria kañum hawran e Cap Vert Selou ɗon holno jiiruɗa ɗum yiyandema holɓen jahata timmode nde ko wattangol ila moƴƴa e o équipe ineteɗo RDC ko arano hari goto habbaki ɓe kono no ɓe woni ardirde noon seeɗa seeɗa hay itti ka éliminatoire kono ɓe fuɗɗorno éliminatoire noon ado coupe d'Afrique o ko défaite ji ɓe piyama laabi Buy ha o entraîneur Sébastien de Sabre ari kono ka o ƴettunoɓe e équipe on change moƴƴa noon donc ko wattango yila moƴƴa e o équipe RDC e tawta noon kadi mi anditina hunde wotere na aningol ivoirien ɓe e ɗi duuɓi fayda sakkitori ɗo fof coupe d'Afrique des nations fayda élimine ɗo laguine o fayda yahoya ƴetta coupe d'Afrique des nations donc Côte d'Ivoire wattane yila tawta noon kadi Côte d'Ivoire ko surtout haray ɓe mari yimɓe buyno toon ɓe wawata joude match on mi sikki tun no nande sewano Serge Aurier haray wawata joude Kosunu ɓayo heeɓi carton rouge e jakkite kadi o ƴetti carton rouge donc ɓe mari yimɓe buy ɓe wawata joude e ɓe arti kadi e stade Alassane Ouattara andi ɓe match ɗi ɓe joui ɗo ɗin fof fayda ɓe ko ɗum wiyete moƴƴirali ɓe fayda koko ɓe iwi ɗo ɓe yeehi ka intérieur ko toon ɓe wawi gañoyde e match ji ɓurɗi sattude ɗin ɓe arti ɗo kadi e terrain o andi o moƴƴira noon fof donc Côte d'Ivoire no doit wattande yila moƴƴa e équipe RDC par ce que ɓe hulɓini quand même eɓe hulɓini jaafoɗon joni joni mbimi ko Nigéria e Cap Vert kono ko Nigéria Afrique du Sud kawrata e ɗiɗaɓal timmode nde Fatoumata Mariane aɗa yi Côte d'Ivoire yaha timmode heɓa desewal kan hikka mi anda honɗum Aissata kono min lan hooli ɗum en yejjita 2015 kamɓe yawno kadi demi final ka e Congo e Côte d'Ivoire donc inchallah milan hooli goɗɗum go feƴƴay ɗo goɗɗum go feƴƴay inchallah eyo jonga siyan holmo jiiɗa yahata bon haray ɗon kadi ko tindodiral habbangal saabu haray RDC elto maɓɓe on ko elto marɗo hakkil ƴoƴƴuɗo tactiquement himo kelɗi e so wattanila kono kippo woni yarugol noon ko noon woni ƴewrugol saabu ha ko hewti quart de final nayaɓal timmode hayde o gagnaki hayde o foolali hay tinodiral hay gotal joni o andi ɓay tun o woti folugol ngol nden wona kanko ni wonno elto Côte d'Ivoire non ko e mon haalangol ko lati ko RDC mon haalgol fimu ko RDC mon haalgol fimu donc haray ɗo ni ko kippon ɓurti hulɓinagol sabu ɓe wowti joni waɗugol loggi margol biiji donc Côte d'Ivoire kañum haray hiɓe mari ko wiyete kon bamboɓe Côte d'Ivoire fof ino bambiɓe leyɗe Buy goo kadi hino bambiɓe saabu haray Buy no wii si leydi jaɓɓike waɗa ngal kawrital labangal haray jama on no hani ɗowtugoɓe ko ɗum ene wayno Côte d'Ivoire felitani ƴewde desewal hikka ngal ɓoccitoɓe jongasi fi kala o yattuma e bimpe hari Guinée quand même no marno bamboɓe ɓuuri RDC kono ɗum haɗano quand même RDC fooli kono ɗum ene walla kadi ka leyɗe men ga andi ɓe bambayɓe wonde no ɓe soƴirta noon a famata ko si tawi haray ɓe faalaya gaño kono wonde haray no hulɓinanima wure haraɗa hulita ronku gagnade wonnoya probléme ji goo ko ɗum waɗi ne woodi ɗum ne kadi ko caɗele hawnaki ma wallitɓe kono kadi ma wonanɓe caɗele en garat e yiyande yoroma ngora sabu kanko yiyani Côte d'Ivoire yaha ha timmode kanko yiyande makko ko Nigéria e Afrique du Sud pottata timmode keɗoɗen Nigéria pour min hande o kañum e Afrique du Sud ɓurmi sikkude so ɓe pottani jahata final Nigéria koko tiiɗi défense o wi ko keng jour aji maɓɓe ɗi ɓe dogat e terrain a sikkat koɓe heyɗuɓe pour gagnade noon o coupe d'Afrique il faut kollira ɗum woni Victor Osimhen ha gonɗo caggal kamɓe fof so match o gasi a yiyat hay seppude ɓe mbawata par ce que ɓe tawat koɓe tampi koɓe jogui ko fof ɓe tottirta ɗum Afrique du Sud min avant coupe d'Afrique o ne fuɗɗo mi wino yo yimɓe ɓe goppu hakkille Afrique du Sud ɓe joui match uji 17 avant coupe d'Afrique o laabi ɗiɗi ɓe piya équipe
équipe maɓɓe de hewɓe hen pettata koye club uji maɓɓe ɓurɗo hen mamanude woni Mamelodi Sundowns hande e 11 ɗi ɓe pawi ɗi 7 ɗi foof ko Mamelodi Sundowns pettatno ɗum ɗon noon waɗi aɓe nanodiri hakkude maɓɓe ɗum saayi fiide ɓe weeɓata Nigéria Afrique du Sud an ko ɗum ɗaminiɗa walla a yii kamɓe ɓe pettide timmode kawgel ngel eyi ɓen noon ko keppuji ɗiɗi seeduɗi ɓay Nigéria joueur ɓe maɓɓe fof fayda ko wiyete ko Europe woni wana ala joude Nigéria alors que Afrique du Sud yeeso maɓɓe ɗon no Yoro Mangara woliri ni yimɓe jeetato fof ko Mamelodi Sundowns ɓe woowi fijidude ballo donc hiɓe andidiri hay si tawi ɓe munni ɓe wawi andude mo be ko honto woni mo be ko honto jonnante murlere nde ko ɗum ɓuuri ɓe wallude e tawta noon kadi hunde wotere Afrique du Sud ɓe yii eltowo maɓɓe on 2017 o arno kanko e Cameroun ɓe ari Gabon Coupe d'Afrique des Nations hari hay goto habbaki Cameroun o ƴetti Cameroun o naɓi ɓe ha ɓe gagni Coupe d'Afrique des Nations o wi ɗon noon joni o ari Afrique du Sud hari waɗi duuɓi fayda hay goto ala yiwde ko ɓe woni wadde hay fus kono ɓawo ari yi joni résultat on fi kala ko fija ɓe goto ɓen par ce que Afrique du Sud fayda no wayta wonde wa Angleterre kamɓe ɓe iwataka club ji maɓɓe ɓe yaha e leyɗe goo kamɓe ɓe fof ko ka leyɗe maɓɓe ɓay championnat maɓɓe o no kelɗi awa Hugo Broos ari noon joni ƴetti ɗum ɗon hutori ɗum noon waɗi équipe sattuɗo piwgol donc ɗon kadi Nigéria ɓe duwa wattande yilla moƴƴa Mamadou Dionga Siba Afrique du Sud hande ɗo yetti ɗo hay goto ɗaminanoki ɗum ari mate aɗa yiya kamɓe ɓe kawra e Nigéria e timmode kawgel ngel nam ko noon woniri ɗon andi Afrique du Sud ɓe habbanoka ɗo fi kala haray ɓe wanno kole folara noon ɗumaji tendodiri labaɗe donc haray ko kawrital habbangal hakkude Nigéria e Afrique du Sud saabu haray Afrique du Sud ha ko hewti ɗo haray ɓe holli jama on ko ɓe ari ko fijugol ko ɓe ari ko kuppon ɓe arani haray kay Nigéria oɗon andi ɓe wayri hewtugol ɗo ɗon andi wonwa Cameroun ɓe mutanoki donc e ngal ɓay toon ɓe ardi e faale surtout ɓe mari o fetto wiyeteɗo Osimhen aden kelɗuɗo alɗuɗo donc haray hiɓɓe ko kippo hulɓiniɗo donc haray ngal tinodiral ɗo ko tinodiral ɓurangal e habbede e ngal kawrital Côte d'Ivoire 2023 Fatoumata an kam mataw ko diɗɗal Côte d'Ivoire mbiɗa anni jingganta kono so tawi Côte d'Ivoire yahani timmode holno jiiruɗa kawodiral hakkude Afrique du Sud e Nigéria wonko jiiɗa ɗon hol keɓowo hankkadi desawal ngal hakkude ɗe leyɗe ɗiɗi soɓe potti bon Nigéria haray min mi sikkata Nigéria yahay ɗon par ce que sen yi itane ɓe fuɗɗi o match maɓɓe itane ɓe fuɗɗi min personnellement min si mi landano Nigéria yatano o niveau ɗo mais ɓe holli yeeso maɓɓe goo itanema ɓe fuɗɗi piyodiral ligga ɗo ɓe holli yeeso maɓɓe goo et puis ko haalete won Nigéria en haalay fi Osimhen ko goɗɗo goo mo ko a habbaki mo ɗon ko ɗon mo yaltata et puis goɗɗo neɗɗo mi anda on noon mi expliquirta potentialité makko on vraiment avec si ɓe yaadi o rythme ko ɓe fuɗɗi ɗo mi sikki tun kamɓe Afrique du Sud Nigéria no wawi yaltude ɗon ne wawi yaltude soɓe jalti kadi selumi arta e ma o haali ɗum kanko Fatoumata baɗono Osimhen kanko woni hande dokkaɗo eɗen mbawi wiide desewal ɓurɗo wawde fettude bal ɗo e Afrique e club makko toon to woni en jii golle payɗinɗi ɗi waɗata mane hande soɓe pettiɗi Afrique du Sud gonga ene jogui mbawkaji mum kono ɗon kadi mate Nigéria sen daari kañum no fijirta ni mate ɗon kadi ɓe jogorani hebde hunde ko noon Osimhen ko noon woniri min miɗo darude Osimhen ko fijata ballon itti 2015 ari Coupe d'Afrique ko no yawi sabu waktu o ɗeɗɗimin
Coupe d'Afrique U17 ari déjà au Arno Niger o jouy oni meilleur buteur meilleur joueur e Coupe du Monde e fo donc Osimhen bi ka wonno payko himo wardo fijana Nigeria e himo jokkiri non so ndari o tawa haysi o wala markude kono ko golle makko den no wallitade équipe ko a jarama sellu mi yetti on heeɗiɓe RFI fulfulde mi yetti on heeɗiɓe e coftal ɓalli men mi yetti on onon arɓe mi yetti kanko keɗɗo e karallagal ngal Souleymane Ndiaye sellu a yettama jongasi a yettama Fatoumata Diallo on jarama. RFI